Araldi capanɗe joyi e ɗiɗi ɓeri jandiyankoɓe heblaaɓi to sesti heɓi sedan faguji mumen nyande alkumesare faltinde nde nogas e ɗiɗi nduleru joyi ɓuru tagataɓe capanɗe tato e tato tawi hen tato ko rewɓe jalti e ngal dudal towngal keɓtinegal eɓe keɓi ndi e natande golle e konngol makko Mamadou Ndiaye horejo dudal sestingal caggal nde o yoɗni himmi jaduɗo e heblo ngo o arti e caɗele ɗe jayndeji Sénégal nguuri e oɗo saha o erima nde ardiɓe leydi ndi tambiɓe on fannu joddoto e calɗe gurɗi meccal ngal beele peeje tongtoje ina keɓe o siftini ɗen caɗele ɗe jayndeji ɗi gondi ɓami ko gila nde rafi covid-19 naati e windere nde ɗe ɓuri tengtude kadi nde laamu hesngu rutti e nyamale ɗe jayndeji ɗi jaafino fawti hen jayndeji kewɗi e golleji mumen jowama sabu wiyeede ɗi ɗoftaki foddeji godal majji haala ka jagorɗo kalfinaɗo kumpite hono Aliou Sall wi nani o yoɗni pellital kame katantiyagal jandiyankoɓe ɓe o weltinima nde haraldi capanɗe joyi e ɗiɗi ɓeri caggal ɗum sedan faguji ɗi dokkira ɗo ko saha faaro e weltare wonande ɓeɗo sukaɓe e koreji mumen arɓe tawtoredi weltare nde ɓe mbi jogi tan koɗo fuɗɗi kono ala to haaɗi min banmi suivre to ko option radio ɗo e sesti hande noon ko ñalawma mo ganduɗa ñalawma mbiyen ñalawma joddi ñalawma consécration mo min keeɓi diplôme amen ko ñalawma mo ganduɗa min keeɓi hen weltare no feewi sanne par ce que ko ñalawma mo ganduɗa ene udditani min lawol komin cuɓino woni min mbiyata passion woni journalisme min jiiɗi wadde o woni jaydiyankagal ɗum min jiiɗi mi ƴetti komi lawol hande noon ko ñalawma hokkude min udditani min damal caabal gandanɗa hoore mum ene udditani min ngal ɗon damal donc ko hunde nde ganduɗa min keeɓi hen weltare no feewi no feewi no feewi hande ko ñalande welo welo mawde par ce que ko hande wonde kurani nde balɗe on duuɓi tati ɗimin golli annan tumaɗa ameɗe wadde école e cours sesti donc fi heɓugol o diplôme donc ñalande welo welo mawde wonandema hande jonnita e ndemen on importance golle ɗe min waɗi ɗen e nder ɗi 3 années ji ɗimen ɗi duuɓi tati ɗimin wonno janggude nder sesti aɗo joni ɓay nomin pariri ni min naata woni hande kamɓe ka marché liggue te marché ɗen hande wela fi dal par ce que journalisme on ko milieu très concurrentiel donc ɗo joni koɓe enta tun ko toragol yo Allah okkor men komin naggam e wawa gollude men applica komin janna kon ka nde haraldi capanɗe joyi e ɗiɗi ɓeri innira ko Soumeylu Boubey Maïga horejo jagorɗo kiɗɗo Mali kawruɗe ladial e hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi janguɗo kadi e nder ngal dudal sesti ɓii ko hono Nana Mariama Maïga ardima sete timmuɗo iwruɗo Bamako ngam tawtorede oɗo kewo sesti gila nde sosa e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi ha hande hebli jandiyankoɓe ujunere e temedde tato e capanɗe jeenayo e jeenayo temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeetato e nayo Sénégal naaɓi temedde jeegomo e sappo e joyi woɓɓe ɓe iwri ko e leyɗi goɗɗi. Au moment où la presse sénégalaise